Wachake yewten fi ko fewndi konka réseaux sociaux kadi karmo ko be men wajoto be dina wadi video do yalti inni wo labe ko jamfante on non video no circule de partout hande réseaux sociaux jedin meddanama mo buyi il faut la réagir sur des par rapport et dum don minnom mi réagir ta video jimbe do ni ton ko en fait mais be do ko saji be men ni ko karmo ko be men ko be do woni wajaden fi dina kan hollugol lawol fewngol kal janna si tawi ko sifa be do tenata sifa di propose arano mapini propose di tawata kadi ko connotation we tun c'est-à-dire ko himbe jetta etiquette takka himbe ko en fait etiquette tun jetta takka himbe wallahi saminani wi'e o labe ko jamfante a pita ko wuybe nayi madum ko warobe ko hidube gere si tawi min sunu do minni ko mi masi ono masi kon tufobe wobbe nyafa wana men ton ko wujjobe nayi mi anda kadi ko hombo manta sorobe me wujjuno nagge dum non kadi jettama jon takkama ya men quoi jar ko hombo yetima do ko labe do ko pita do ko mamun ko hombo yetima dum keto den taw famen histoire ji men c'est important en fait en fop ko hunde wotere hide wolde hala wota hide mari inde wotere yettoje gote ko honno waweten divisorde fiyonno pourquoi fiyonno enen wata wonde hunde wotere fiyonno chaque fois ndabba tum moji ko divising en fait jonno sabo propos mabbe do ndare kon fejjude kon ka réseaux sociaux ji himbe hande kan no ferondira ton flèche ji innabe bel ko jamfante be nginni o waye hono ni to men ko men jamfante ono kadi kedo ngala jamfante be inde fuddama sitede ton hande kadi ko dum don ko dum don woni hakkunde men no pirede ton ko ono woni jamfante ko men goddo déplacer no ke ka continent mon arita wi ma Fouta Jallo en fait hido mari ko nete kon l'empire du Fouta ari sendion ari ni bon anko do wobbe nyang ari avant dum changer inde mon den inni dey de mon labaka mi halino sifandu e video ango changer inde mon den jonnio yettoje haye sina dum nelado no mari yettore ko non yettore nelado den en ko ko Muhammad ibn Abdullah Mamadou biddo Abdullah ko dum wonno kambe yettoje den biddo kaarijo yettore ala Khadija bint Khuwailid Uthman bin Affan Bilal ibn Rabah Chua yettoje ala enen arden jonade yettoje min ko sununu ba anko Abdullah Diallo yette Diallo je min ko mi yette baajo bon en seedi do lawol mera kadi minna min ko mi sununu ba angina kadi an kadi ko Ibrahima Ba après minna ko honto e Fouta ko pita honto e pita min ko masi anko honto anko burwal tappe en seedi do lawol c'est que de yurmi goy awoli pular mi woli pular lanni nouvelle generation sede innugol ajara manala to anko ma honto mi da dum ko ma honto mi yewta ngami lando ma ko ma honto je ne veux même pas savoir d'où tu viens mimi anda woli pular lanni dans ma tête ko apullo c'est fini I don't care ko ma honto bro si yaltenge dum o ko pita o ko labe o ko mamun o ko jamfante min be pita no jamfilan be labe no jamfilan be mamu no jam everybody min pullo no khalas no jamfilan period hondo wonde dabbude kadi futilité we zizani we ga sede for what hiden fala piu hiden fala contraire makko ngon kadi ko afet ko dum ni de wadde contraire makko enen kamen hiden jamfe hiden sonja hiden jatte hiden wadani de warane hakkunde men kadi ko mo kala no fala hirsude hobbido ya non ko walay what is going on betima do ko labeni ko godari sendi hari kon hunde wotere kon kawtal kon nene goto baba goto be ari be sendi on hari on foko kumba inete don ko pende inete don ko samba inete don mara yettore godari ni way tinde samba inde mano kani anko Ibrahima Diallo o do ko Mamadou Ba o ko Diallo ko Ba donc men c'est diga la c'est division labe no wonde jamfa be halduno kambe mamu kambe timbo halduno e be arbe fotta labe juli tun geje fokkiti be ya juli subaka tun be fotti ko politique on no waddi on tuma ko strategy ko smartness be wadi dum na dum non dum hollafi be wadi no dum don hande kadi be foko be jamfantebe hollafi manta sorojo amen menen masi hino wujjuno nagge ben na pita mayna masi ko wujjobe nay quoi arrêtez ça.
hollafi ko tirawa men maɗum bappiraɓe amen no tufuno goɗɗo laɓi ɓenna men e masi komin tufoɓe hollafi pita goɗɗo no piino goɗɗo ɓen mi waɗa gere si fottama ɓenna o pita ɓen hiɗi gere hollafi goto jamfike mo labbe ma ɗiɗo jamfike ɓenna labbe fof ko jamfante ça n'a pas de sens arɓe sendi en ɓen dattileɗe men ɗe sendi waɗi ligne géographique change inɗe ɗen jonni en genre imposani en territoire ji hande ko ɓen wonɗen appréciude enen ɗo foppande ɗen apprécie arabuɓe ɓen change ɓeyde men ɗen hiɗen apprécie portoɓe ɓen aruɓe change hari ko l'empire Soussou l'empire du Ghana l'empire Mandingue l'empire du Fouta ko ɗum hari woni ton na pays de Sénégal mamum onno Sénégal Guinée Côte d'Ivoire ɗum hari y avait pas ça à l'époque ou bien ko empire wi gotim mawɗo sinnama l'empire du Mali ɗum no aggiti pays ji buyno hukkinar ton l'empire Soussou no mari pays ji buynar ton eɗen senda hakkille men hino bonna enen kadi joni nouvelle au 21e siècle enen ha joni ko sifa koye débat woy tagguɗo en on goy kanko e nimmi onon fof ɗon fotana lan way d'après ko inni en fof ko en perduɓe taw inna l'insana la fi khusr eɗeɗa famude d'après ɓaw tagi woni taw ko en perduɓe onno yen kadi on ɗum wo min on foppi ɗon fotana lan sina kala ɓurɗo lan hulugol inna akramakum indallahi atqakum hiɗen mari hande nder Fouta Jallo ton inneɓe ɓeɗo daduwaɓe jombede ni e nder Fouta ɓenna he ɓeɗo suudu maɓɓe no jombetake hila nana he no ala noon ko mettatala si minani sifa ɗinde baji quoi ɓeɗo na jombeteɓe hombo jombete fi honɗum wona jombeteɓe for what seeden e toñidirgol en seedata e toñidirgol en ina kaari ko jamfante hande ɗen mari yimɓe inneteɓe ko maccuɓe Fouta Jallo honto ɓe woni maccuɓe Samori Touré nanga ɓe ara yeeya ɓe changeindira ɓe pinka ɓenna on ko maccuɗo noon nogasa ko nangu noon hari ko hooliɗo Allah ko julɗo honno julɗo wata wonirde maccuɗo wona guerre wona waɗede wona jihad wona waɗede goɗɗo no nanga himo jooɗi mo jotti activité ji makko goɗɗo nanga mo ya changeindira mo e finkari changeindira mo e kural ɓe ara kankan e labe ko ɗo ɗon ina kanka labe ɓe kankan ɓe ara ɗon ɓe labe ɓe ara ɗon fotte ɗon kanka labe échange waɗa Samori Touré ƴettama nangama ara changedirama e kural ara Fouta Jallo ha joni woɓɓe no kurkeɗe Fouta ino ɓenna ɓe ɓen sele Mandeng Jallo ɓenna ɓen sele ko maccuɗo honto on nanga honto on nanga ha wona maccuɗo fi honɗum fi Samori nangimo addimo Fouta ona maccu ha joɗɗa kurkude on ɗon anɗa joɗade inna kaari jo ko jamfante ko bonɗo ɗa nangi goɗɗo ka nder suudu maɗa gollindemo hey comme fêting jama nani arrêtez ça wake up man, we need to wake up man. This is the 21st century bro, nous sommes au 21e siècle joni ɓuye karama koɓe ɓen acce hakke min sunum déjà mi wawa wadde commentaire et vidéo kono si mi karama koɓe les gens qui sont censés franchement nous prêcher l'islam, si c'est ces mêmes personnes qui viennent ici tenir des propos comme ça, là, il faut que mes Yaltamen contestent. On va s'opposer à vous de façon diamétrale. En fait, diamétralement, mais on oppose au toit et parce qu'on ne veut pas entendre ça. On y a photo, please, ok? Peace and love, I'm out of here.